mboɗo ñaago Allah nde o ɓatake tawa toon e dow jaam kam e cellal mboɗo andi e oɗo saaha hakkillaji mon foof nana e cellal ɓandu Sadio Mané ko gonga ina foti wonde saabu ko mbarodi e nder barode so arani kulle goɗɗe ɗe ina murtire on e nder nden ladde kono foof e wade noon jangge fettude matche ɗo Sadio Mané tawaka ciftoren ngol konngol ngol Macky Sall haalno mi refta hen binoɗo ɓesgu leydi Sénégal il faut apprendre de vivre avec le virus minne mi wi on il faut apprendre de jouer sans Sadio Mané ɗum yo fuɗɗo gila ñande altini hakkunde mon e leydi Pays-Bas o ɓatake faade mon nde mbindanmi on nde hakkillam ina deeƴi saabu mboɗa andi e nder koye mon oɗon keeɓi wadde relever le défi mbo sappo e jeeɗiɗi million Sénégal najo fadi e mon mbaɗane min ko ɓuuri Corée et Japon 2002 mbaɗon ko wappiti Russie 2018 Qatar wino on ahlan wa sahlan gila nogas e jeenayyi lewru mars e nde hitande o ɓatake ina wiya on bonne chance koɗɗama o hoɗi e ɓerɗe kame hakkillaji amen hay sinno tawi ma on joue sans Sadio Mané haɗata colel ngel woni ko dow kono hakkille muɗum woni ko leydi darne koyɗe e leydi ko siftinde tan kono amin gandi ko ɗum jaaruɗon saabu jahanɗon ko leydi 2002 welino yataw ko 2022 ko ina ɓuura ɗon ɓataki am faade mon wattidorto ko erango mboɗo wiya on woto corore Sadio Mané saabu o wona garowo nde tawno ñalli hiiri o wona joftowo minik e doha woɗɗi hay sinno tawi ha ɓuuɓo woɗɗani keyɗuɗo hakkillaji e ɓerɗe amen ina ndeeji e moɗon amin gandi mawon juwan ɓesgu leydi Sénégal juwanon on Sadio Mané Kalidou Koulibaly piranakam o ɓatake e yeeso barore ɗe foof e kuuɓal ummorade e musidɗo mon